السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. en ɗon no mbolwa ko iftori ha saweje caaliɗe en ɗon no mbolwa ko laarani haala du'a. hande to Allah ceniɗo muuyi darsere men nde ɗo nde laatoto ragarere ha ko en cirino en mbolwan ha haala du'a man. ɓe mbolwino to on siftori Allah ceniɗo kanko on torete na kujeji goɗɗi feere. en ɗon giya bo hande zahira ha dede wakkati mo en goni jonta ɗo, wato woodi zahira feere ɗon hunde wangude nde ha goɗɗo wurtori pat yiyat na ɗum torde Allah bo mallum en kan jangayi ɗum ha defte. mallum en pat ko on andi modiɓe dina islama pat ƴameɓe ɓe mbiya noon ɓe anda ɗum ha defte. ha kare fuu en ngari fuu en tawa tummugel ko bo geraɗe bani ɗum ɗo mallum en anda ɗum ha torde Allah. kadi to na ɗum torde Allah bo ɗum ɗume en toroto. julɗo ka wala ko toroto no feere ko luuti Allah, amma torde Allah kam na non Allah tordete. dede ko janga ha defte islama ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam yecci sahabo en mum en tawi ɗum ɗon bindi ha defte ha yotti zamanu men ɗo. ɗum ɗon Allah wi walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ɗo mari inɗe ɓurduɗe woɗugo tordemo be maaje. to en tokkiti ha tarikh ha hande hadisi annabijo sallallahu alayhi wa sallam pat ha yake annabijo toroto be sahabo en mum ɗo wala goɗɗum feere illa waɗugo ibada, waɗira tawassulu be ibada man, ɓamta juuɗe mum tordo Allah be inɗe mum. wala goɗɗum feere ko ɓe mbatta ko ɗumejum. wala hunde sai heɓa kaza ɓalejum, wala sai heɓa kaza kadamjum, wala sai tummugel, wala sai heɓa geraɗe, wala hunde wonde feere. ɗum komi wi on ɗo, waɗo ibada ma laɓka. to a sumoto, to a nafan, to a hokkan sadaka, a waɗi ibada ma laɓka a andi. nden ɓawo man a weeɗa juuɗe ma a janga bo hunde bo laatinde nde annabijo waddani en a janga inde Allah alquran. en ɗo janga en bolwino haala do'aji annabo en ha alquran ɓe fu rabbana rabbana, ha en tawi fu rabbana. ha annabo en ɗo tori ɓurna fo allahumma ma ɗuuɗay ha alquran. to en tokkiti alquran allahumma ɗo ni ɗuuɗay pat rabbana en tawata. rabbana kaza, rabbi, rabbana, rabbi, bani en tawata ha alquran. to kadi derɗiraɓe hande bo to Allah ceniɗo muuyi en daran ha nder babuwol do'a man ɗo ko larani do'aji jabotoɗe. woodi do'aji jabotoɗe ɗon, wato himɓe ɗon to ɓe torake do'a maɓɓe jaboto. en bolwino to on ciftori en mbi ko woni sirri jabago do'a kam fuu tubugo ha gedde be nyamugo halal. ɗo woni sirri jabago do'a. to en mbawan ɗum kam kanjum on do'a jaboto. a nyama halal ma nden bo a wona a laaɓɗo, a tuubi ha gedde. hande ko Allah umri ma aɗo huwa, ko Allah haɗima bo aɗo haɗiti. ɗo on woni sirri jabago do'a. ɗon mawɗum man. amma woodi ɓiɓɓe adama ɗon wayne do'a mum jaboto, wayne jaboto. kanjum on mi yiɗi mi yecca on hande. aran man kam da'watul muslimi li akhihi bi dhahri al-ghaib. to ni a toranake ɓi adamajo hande ɓaawo maako o wala ɗon, an feere ma numi a torana wayne ɗo khairu, a weeɗi juuɗe ma a waɗi do'a no do'a bo do'orte, a woni yaake ma no do'a jaboto. nden hande a do'ori bo be ko do'a jaboto, do'a man ka jaboto. ɓuran to ndamo ndama a do'i, ngam to ndamo ndama kam foti wona e goo ko hande aɗo do'o ngam oɗo jooɗi, a wi'a kujeji, a kallafna sayuji, a wadda kalimaji ha o nana aɗo do'anamo kaza. amma to wala non kana laɓɗum, wala riya ton hakkunde ma be Allah, do'animo laɓɗum fakat, to do'a man kanka ɗo ka jaboto. ngam hadisol annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddi wi da'watu lmar'i lmuslimi li akhihi bi dhahri lghaybi mustajabatun inda ra'sihi malakun kullama da'a li akhihi bi khairin qala almalaku almuwakkalu bihi amin walaka bimisli. hadisol muslim. wato toni hande a toranake derɗa julɗo, wato ɓaawo maako o wala ɗon, a waɗanimo do'a man ɗo ka jaboto. wato malaikajo ɗon kala nde a do'animo fuu malaikajo man wi'a Allah am jaba do'a ka, an do'otoɗo bo Allah hokke bana ko a toranimo man.
en daru hayre wore fiɗanima colli ɗiɗi a du'animo kanko haaje maako humti an bo haaje ma humti je a torayno sam je a toranimo ɗo ni an bo Allah hokki bana man to kadi ɗo ɗum hunde tilinde nden ka to en ummi baɓɓol ɗo rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman goɗɗo feere ɗo wiya min kana seeto nange fuɗi mi ummata a wi to en ummi baɓɓol a habdu a ummo baɓɓol to a ummi baɓɓol sulusul layli l akhir ɗo a do rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman a torana julɓe Allah fu ta ɓillu hunde feesinde ta wiwanka addu'ano hoorema tan ma bo hande a torano ɓadiɓe ma tan ɓikkoye ma rewɓe ma ko nandi be man kay du'ana julɓe Allah fuu o Allah ceniɗo hande oɗon mari kanko on bo a toroto torana ɓiɓɓe adama fuu modi ɓe mbiyata hatta ko heferɓe fuu torana ɗum Allah wanni ɓe ɗowto kamɓe bo aywa naam to du'a man kanka ɗo ka jaaboto en keɓi goo nden hande du'a ɗiɗaɓa man ha mo du'a mum jaaboto da'watul mazlum du'a goɗɗo toñaɗo goɗɗo ta toñi mo ko o kefeero to o doyi Allah ceniɗo jaaboto ngam a toñi mo ana toñi mo a yehi aɗo waali ɗaani kanko o weeɗi juuɗe maako wala ko won hakkunde du'a maako be asama du'a man jaaboto kadi kanjum en mbato hakkilo ha toñande woɗay toñande ɗum woɗay ta toña goɗɗo no o yawnori fu no o wa'i fu ta toñi mo to o weeɗi juuɗe maako o doyi du'a man jaaboto aywa naam النبي صلى الله عليه وسلم واتقوا دعوة المظلوم فإنها ليست بينها وبين الله حجاب النبي يوي دنتي دعا غدو تونيادو ngam kanka wala wirdal woni hakkunde maka be Allah wato to o torini do man ka jaboto ka yettoto ha jawmirawo cendo jabanomo to kadi kanjum ta goɗɗo jaɓa toñande woɗay en keɓi ɗiɗi ha nder do'aji jabotode hadisol man ɗo Bukhari fillingol woodi bo shahidi ha woodi qissa wari holli en haala da'watul mazlum mustajaba ɗo do'a goɗɗo toñaɗo jaboto Sa'd ibn Abi Waqqas to on ciftori mi yeccino on qissa maako Sa'd ibn Abi Waqqas ɗo aya wato jippi haala ñamugo halal nde o ƴami annabijo o wi o yiɗi do'a maako jaabo sai annabijo jangani mo aya man haala mumini en ñaama halal Allah umrino nelaaɓe Allah bo ɓe ñaama halal nde o nani aya man ɗo sai o hotiniri banno annabijo wimo ɗo annabijo wimo tawi do'a ma jaabo ñaamu halal sai o lismi dow halal maako sai warti do'a maako jaaboto ko o do'i fu jaaboto nden goɗɗo feere tooñimo no goɗɗo man toñorimo ɗo wari fewanimo on kuje ɗe o waɗay corok wari wi o waɗi on man wi'ata yo o wi inna sa'dan kana la yasiru bissariya wala yaqsimu bissawiya wala ya'dilu fil qadiyya o limti kuje tati o wi Sa'd waɗi alhalbo ɗe pat ɗum fewre o wi Sa'd ɗo to kono ɗo dilla o wurtatako kanko boni ardiɗo julɓe amma kanko o yaata o wari oɗo fe'a mo ha laamiɗo julɓe on oɗon no bana o gouverneur ni ha jiha feere on nden hande goɗɗo ha ton man wari ɗo fe'a mo ha laamiɗo lesdi wimo o wi Sa'd ɗo to kono ɗo wurto kanko o yaata nden bo to o wari sendugo dokkal bo o fotnata oɗo ɓurna woɗɓe feere ɗe o yiɗi nden bo kiita bo to o hiitan ɗo wala adilako ni o fewani mo pewe tati Sa'd nden ɓe ewni ɗum laamiɗo go ewni mo nde o wari ɗo yecci mo nda ko ɓe mbiya ɗo waɗa Sa'd wiyata yo ama wallahi la wadna bi salati o wi mi hunori inde Allah min bo mi do'oto ha dow wawɗo be kuje tati bana o fewaniyam pewe tati ɗo min bo mi do'oto dow maako do'ayeje tati sai Sa'd go wi'ata allahumma in kana abduka hadha kadiban qama riya'an wa sum'atan fatil umrah wa aywana fatil umrah wa adil faqra wa arifu bil fitan o do'ani mo kanko bo kuje tati o wi Allah maccungel maɗo to ni hande ngel fewan ha ko ngel wi'aniyam ɗo ngel ummi ngel dari ngam ha himɓe ngi'a e ha himɓe nana on waɗi ngel fewi pewe ɗe nden ka Allah mi juttinmo balɗe nden a waɗa mo bo o talakajo ha nder juutugo balɗe man na en andi balɗe juuti nden goɗɗo naywi
wawata faggitago nden talakaku bo ɗon kana masibo ka timmi to ni laatake ko o derkejo ma to talakaku ɗo ɗon na ɗum sungulla sakko o nayi bo fayin o wawata huugo nden o talakajo bo sadugo do wi Allah juttinmo balɗe nden hande wanmo o talakajo nden bo fe'inmo ha fitina ɓe mbi ha o nayi wato o laati o dottijo dede way ko jiɗo pat jippake maɓɓi gite o yiyata amma se o ɓangta gite man ni be jungo o laara kuje ko fitinta o ɓangta gite ni o tokkita hande ha babe ɓe ñeɗata ndiyam ko nandi e noon o maɓɓita gite mako ni o laara to do a sadugo jaabi ko waɗi ngam o toñaɗo en accu haala ko haala do'a mako jabannoma haala jonta ka o toñaɗo haala ma ɗon en gaddani ɓissa man oɗo toñimo nde o doyi kanko bo sey doyaje man ɗe pat ɗe jaabi kadi to wa kana ba'd dottijogo laati ɓaawo man ida su'ila yaqulu to yeymo ko waɗima banni se o wiyayo cheikhun kabirun maftun asabatni da'watu sa'd o wiya dottijo nayejo pitinaɗo ɗum do'a saadu on wafiyam saadu tori Allah ha dowam on do'a man jaabi aywa naam o toñino saadu man to ha en paama da'watul mazlumi mustajaba dawa goɗɗo do'a goɗɗo toñaɗo jaaboto qala abdul malik فأنا رأيته بعد أن سقط حاجباه على عينيه من الكبر وإنه لا يتعرض للجوار في الطريق يغمزهن رواه البخاري نكم ينونغو فاتو بانتا لاري جيتا ماكو دوني o laara kuje ko fitinta ha o nayi ha hande lare do mabbi gite bani wa hakaza dum hadithul bukhari wada'a sa'id ibn zaid ala arwa binti uwais حينما اتهمته بأخذ أرضها وقال اللهم إن كانت كاذبة فعين بصرها واجعل قبرها في دارها فعميت ووقعت في بئر في دارها فماتت ودي debbo fere bo toñino goddo wato o tuumi mo ko o waday o wi o jammi mo hande lesdi nden oɗo ɗo man waɗi do'a wi Allah wo waɗu gabri mako ha nder saare mako oɗon no mari wawru se o wumi o yani nder wawru mako go wal o joɗori ton ton dan ɗum warti gabri mako ma o toñi oɗo ma ko en gaddanta qisaji ɗo ha en paama do'a goɗɗo toñaɗo jaaboto toñande woɗay ta toñu goɗɗo ta tumu goɗɗo ko goɗɗo waɗay ta ñaamu jawdi mako ta ñaamu neɗɗaku mako ta hande hubmo ta ño'umo ta fewanmo ko a waɗi nder kuje a toñiri goɗɗo pat to o ɓamti juuɗe mako o do'i Allah ceniɗo jabantomo ngam a toñimo to kadi do'a goɗɗo toñaɗo ɗo ɗum jaaboto hay kanji bo ha nder do'aji jaabotoɗe tataɓo man mo do'a mum jaaboto ɓaawo en mbino aran kam en mbi to a torani goɗɗo walaɗo do'a jaaboto to a toñama a do'i do'a man jaaboto amma kadi hulu Allah to a toñama man ɗo en andi Allah ceniɗo waddi aya wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas en ɗon bolwa ɗum tum en mbi goɗɗo ɓurduɗo kam to goɗɗo toñimo o mota mone maako o yaafo mo toñimo man nden o waɗana ɗum moƴƴere amma mo kala foti waɗa ɗum na foti waɗgo ɗum na wala mo heɓata ɗum illa goɗɗo marɗo geɗal ha Allah goɗɗo toñe nden a moɗa mone ma a jeeɗo a watitittako nden bo a wi'a bo a yaafimo ngam ɓurna fu to habdi moɗi mone mum man tefraymo haala ɗo wi'a Allah hitoto resi haala man ha darngal aywa wato ɓe kiitotira ha darngal ni amma a heɓa a hisa non man fu o toñima fakat a moɗi mone ma a yaafi bo nden ɓaawo man bo a waɗanamo moƴƴere o yaafima ɗo ni a waɗa enveloppe boro temerre a yaha hokka mo ɗum caɗɗum kam ɗum caɗɗum masine amma wala mo foti waɗgo noon sey goɗɗo Allah kayum ka yiyata sabgo man sam kanjum alkazimin alghaiza wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin ni e to a waway noon shaydanu wari estima ɓurna shaydanu man esti to shaydanu estima a habda wona nder kazimin alghaiza wala afina anin nasi kam a moɗi mone ma a yaafimo amma a waɗantamo hayru on ɗo fu ɗum daraja kanjum fu ɗum daraja ɗiɗaɓa daraja arande waka en mbi a moɗi mone ma a yaafimo a waɗanimo moƴƴere bo a accata wargo moƴƴe man bo aɗo waɗanamo daraja ɗiɗaɓa bo a moɗi mone a yaafimo amma a wawata waɗango mo hayru kam
do fu dum daraja kanju fu namo kala hebata non daraja tataba man a moda monema tan a jodo kadi a wi Allah hito go jonta ga seto Allah hiti aywa na to e noy daraja nayaba man fulli didka man do kam kanka ka wurti lawol kadi do kam modata monego tefran mo to habre to kita to dume jonde wala to do ka en bolwanay dum kanjum ka ko en bolwani kam daraja tataba ka kanka on en kabanta ngam ha en keba ko buri hala akhira en moda mone den hande en jaafo den en mo anamo do on ko tefete to do on to goddo wawo toroto Allah ha do goddo mo toñi dum man bo modi be mbi a toro Allah wati tane ban ko o wadi ma ta buranon to a burni ko o wadi ma an bo a toñi mo to a burni ko o wadi ma ha do man an bo a toñi mo goddo man ko o wadi ma do ni ta awal muygo a toro Allah wada mo bana ko o wadi ma do kam wa in uttum udna ha bani aywana fa in tada alaykum fa'tadu alayhi bima tada alaykum to do kam a wadi kalkal banno wadi ma ando a wati non to do man do fu yettaka to a wawata on en bi ta burna non kam amma to wadi ma petel a wadi mo manga ka ando a toñi kadi goddo tatabo man ha mo do amum jabo to da'watul walidi li waladihi wa da'watul walidi ala waladi saro to do'ani biyum ko khairu do'ani mo ko sharru fu do'a man heban mo to kanjum man do bo dum hunde on ha men do tetinde masin goddo saro on bingel wada mo hunde nde woday to o ngafti hunduko do o wi'a Allah naalu bi ko man ittu barka ni o wi'ata bingel mako on Allah naalu ittu barka do saro do bo wapoto do saro do jaboto ya warta bikoyji go pad ummo naalabe itta barka man wala ko be wadata ko nafata se ko torrata tan nde a yi pad ko bikoyji mbadata wato ko torrata do aje saroji go woday badal o wi'a no Allah wo inmo barkidin mo se o wi'a Allah naalu ittu barka kadi do man do bo en taskitu dum boddum do asaro ha do bingel ko khairu o do'ani mo ko sharru fu jaboto nde don ka do'ale khairu ngam to a do'i khairu do an a heban khairu man ummatore bo heban khairu man iya bo heban khairu ma do'i man do na nafi an o nafete to lati o salihijo kanko o nafi hore mako ummatore bo nafi torto be mako amma wi Allah naalu ittu barka to Allah naali itti barka do o torre an baba o torri hore mako o torran bo ummatore to ayi a waddi masibo na be do'a ma to do man do bo en taskiti dum do'a saro dum jaboto ko dum dada ko dum baba do'a tataba man do'a nayaba man aywana do'a nayaba man fu don hander ko mi wido wato do'a je didi on woni ha ko mi wi jonta do do'a nago bingel be do'a go do bingel kanjon won tati be nay do'a nago bingel do khairu do'a go do bingel bo sharru to dum pan majum dum jaboto do an jawaba hande do ay jaboto de da'watul musafir goddo yaho jahangal to ni jahangal man lati shar'i tangal jahangal on shar'i tangal na dum jahangal geddal o yahata o de ha ngam ande ibada ko bo ngam kasbu wano faggito on ha o tefa halal jahangal fiduma ko bo hande dum jahangal yillago bi adama silatul rahim ko nandi banni do to wurtake jahangal man do ama ko jaboto ha jahangal man ngam hadith wal waddi wi salatu da'watin yustajabu lahum la shakka fihin o wi do'aje tati de jabete wala ko haman den o limti o wi da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walidi li waladi hadith wal tirmizi hala da'watul musafir do en gaddani hadith o wi do'a tonya do jaboto do'a yahu jahangal jaboto be do'a saroto do'a ni biyu do bo jaboto hala da'watul musafir on mi en gaddani hadise o do'a ande tokki kaman jego be jeedidi ha be do'a mum jaboto do'a jego ha goddo jegojo mo do'a mum jaboto da'watus sa'im do'a goddo cuumido to goddo suumi o nyalli suumago ngam Allah nden o wari yewgo suuma e maako o wadi do'a wakkati man do do'a man jaboto
kanko bo oɗon ha nder himɓe ɓe do'a jaaboto. To kadi nden kam to woodi ko fali en ɗo en cuumo, amma suumaye man suumaye mo islama de na suumaye je ɗe shayɗanuji. Suumaje ɗe shayɗanuji bo ɗon goɗɗo suuma harmina ko Allah dakni, o suumi amma o harminan ko Allah dakni tawon, ɗo ka wahyuji shayɗanu waray ha islama kan non o suumi man ɗo o ñamata ko mari yonki pat, o ñamata bo ko wurti ha ko mari yonki pat, o joɗorta ko laral mbaala, o haɓɓirta sarla mako be sentir laral, o haɓɓirta montre mako be ɓoggol laral, ko nandi bani hunde ko mari yonki ka patta ɓadu mo Allah harminay ɗum. Wala ibada Allah ceniɗo wi ta aɗo waɗa ibada ni hunde nde mi dakni harmi hama wala. To on gi ɗum bo ɗum laabi goɗɗi feere amma na laawol islama. Suumay je mi wiyata ɗo kam a suumi bana ko en andi suumay banno en cuumoto Ramadan ɗo, a nanta ha suunoji ma ɗi al'aura e ɗi reedu, a nanto ha gedde, nden hande to nange muti a yewa suumay ma be hunde ma nde halal, a yewira be dibinoje to a heɓi, to a heɓay dibinoje kecce a yewira be jorɗe, to a heɓay a yewira be ndiyam, to a heɓay a yewira be hunde nde halal ma. ɗo on yaake man ɗo to a waɗi do'a man ka jaaboto. Suumaye bo a foti a suuma ibada je suumaye ɗo sina anon yiɗi riya nastata to, ngam a suuman yalla je mawla mo andi aɗo suumi, sinani to anon yecci yimɓe man aɗo suumi kam. En andi woɗɓe feere yiɗɓe ha ɓe mbi'a to o ngaɓake ɓe mbimo aɗa naaki hankina ɓe mi waali naafugo, jontama miɗo suumi ɗo ka o ɓeddani ɓe ɓeddaari, acci je o yecci ɓe o waali naafugo miɗo suumi fu o jonta ɗo wala mo ƴamima ɗum taɗawu ɗo ñukkinu kala hunde ma nde taɗawu ka a naafi je ma a suumi ñalawma pat waɗu hakkunde ma be Allah. amma suuma e Ramadan ɗo kam wala buddi, bana juule ma ɗe farilla a wiyata ta himɓe ngiya accumi juula ha saare, kay sai a wara juulurde kanjum ka wala hande modibbojo ha nder modibɓe islama wi a juula ha saare ngam ta himɓe ngiya aɗo waɗa riya juulgo, kay kanjum ka sai a wara juulurde, a wona sappol yeeso ma to a yiɗi tilin ɗum kam banni wa haka ga. To nden hande tokki ɗum man ɗo al imamul adil, laamiɗo julɓe laatiɗo adilijo to o waɗi do'a kanko bo do'a mako jaaboto, ngam hadisewol waddi ɗum wi salasatun la turaddu da'watuhum as-sa'imu hatta yuftir wal imamul adil wa da'watul mazlum, hadisewol Tirmidhi. O wi himɓe tato do'aje maɓɓe jaaboto, o fuɗɗiri o wi do'a maɓɓe wato lornatake mana jaaboto, o fuɗɗiri be o wi goɗɗo cuumiɗo sei to o yewi, mana na sai wakkati o yewata suumay man ɗo tan o harta o do'on o yewa de ko ñallata man ɗo pat, to o waɗi do'a mako jaaboto sakko ma yaake o wari ha o yewa suumay man iga o yewaki. To nden ɗiɗaɓo man o wiyata be ardiɗo laatiɗo adilijo, kayum bo to do'i do'a mum jaaboto. en on tataɓo man o wi be do'a goɗɗo toñaɗo, ɓen bolwino ɗum kanjum. To jeetataɓo ha ɓe do'a mum jaaboto da'watu sa'imi hina yuftirnane kam do'a cuuɗo yaake oɗo suumi en bolwani, jonta bo yaake o yewata ɗo yaake man ɗo woto o do'i do'a man jaaboto, ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi inna lis-sa'imi inda fidrihi la da'wa ma turad, hadisol ibnu majah. O wi goɗɗo cuumiɗo ɗo mari do'a, ɗo mari jaabago do'a yaake o yewata ɗo to o do'i ɗo do'a man ka jaaboto ka lornatake. To jeenayaɓo ha ɓe do'a mum jaaboto da'watul waladi salih, do'a ɓiɗɗo salihijo, kañum bo to do'ani baba mum do'a man ka jaaboto, kañum woni fayida wo'ingo rabbugo ɓikkoy, goɗɗo elta ɓikkoy mum elto wongo ngam to maayi ɓe do'ana ɗum, do'a man kanka bo ka jaaboto, ngam hadisol waddi ha nder kuuɗe ko ɓi adama nafitorto ɓaawo to maayi, hadisol wiyanno sadagatun jariya ila akhiri, o wi awwaladun salihun yad'u lah, ko bo ɓiɗɗo salihijo do'antoɗo mo, to do'ani baba ɗo bo do'a man ka jaaboto, hadisol Muslim. To woodi goɗɗo feere ɗon wari annabijo sallallahu alaihi wasallam yecci en Allah warjiti mo mbar jaari ha lahira, se oɗo hayɗina to o heɓi mbar jaari ndi, oɗo ƴama no mi heɓiri ɗum ɗo on ɗande ɓe mbiyamo yo wato o wiya anna li haadi, ɓe mbiyamo bistighfari waladika lak, ɓiya on waɗanima istighfaru, kanjum on mbar jaari man ndi a yiyata ɗo, wato Allah ka o mbar jaari ha lahira
o andi bo o huwayno ɗum nden oɗo hayɗina ɓe mbiya iya on do'anima ɗum ha duya iya mo a accino a eltino a wo'ini goo kañum on do'anima e noyi to a naalino ɓinguel ma na wi Allah naala itta barka na heɓata do'ane goo kadi naalama ittamo barka man heɓata do'ango ma amma ta do'ino wooɗa to woodi man ɗo to do'anima a nafitorto be man e noon do'a sappojo mo do'a jaaboto da'watul mustayqiz min an-nawm idha da'a bil ma'thur goɗɗo fini jemma nden hande o do'ori be ko wari bo ha sunna na o waɗi do'ayeje maako kanko be inɗe rawhaniji o do'ori be ko wari ha sunna to goɗɗo finino jemma ɗo no do'ortono hadisol ɗon man ta'arra hadisol Bukhari a fini jemma hande nda no a waɗata nda ayaje ɗe a jangata akhiru surati ali imran nda hande ko a do'orto a umma ya naafa a timmina a do a waɗa istighfar wa bil asari hum yastaghfirun to yake man ɗo do'ayeje man kanje bo ɗe jaaboto e non hadisewol non hande goɗɗo hadisewol ngol ɗo man ɗum ahmad fillingol to ngol Bukhari mi wiyata hadisewol man ta'arra ɗo ɗum Bukhari fillingol goɗɗo sappo e go'ojo mo do'a mum jaaboto da'watul muhtar do'a goɗɗo ɗoñaaɗo ɓillaaɗo goɗɗo ɓillaaɗo bo jonta do'aji man on giyata yimɓe do to jabatako ɗo feere ka pat ɓillaka on wato to ɓillaka ɗo oɗo do man ɗo oɗon numa haala nayi maako oɗon numa haala motaji maako oɗon numa haala camionji maako oɗo weeɗi juuɗe bo waɗa do'a yiga to weeɗi juuɗe wani gite ɗo a yiɗo waɗi nini andi o wonday be Allah oɗon numa non fiyaɗe heɗɗo waɗa ni wonday ko oɗo juulama non ko oɗo juulama a yiya to dari o habbiri man ɗo o waɗa ni oɗo gite man ɗo fiyo oɗo laara kujeji tan to amma to o ɓillama ɗo en bolwino to on ɗon maandi iga ha aran en puɗɗino en mbi ko moye yo ɓilla to o ɓillama be inde Allah o wokirta be wolde maako be inde Allah be wolde maako anana wayyo Allah am wo mon Dieu wayyo Allah na irin banni to wodi ko ɓilli goɗɗo ni wolde maako ɗo inde Allah ɗon be man o doggitira be hande Allah nga o ɓillama andi wala mo foti humtango mo haaje man yaake ma aywa na so kañuman ɗo to goɗɗo ɓillama ɗo bo to o waɗi do'a yaake man do'a man jaaboto nga ikhlas wonan ha to se ɓawa tetinango inchallah jaabeteɗe do'a goɗɗo laatiɗo ɗoñaaɗo o ɓillama yaake to o ɓillama ɗo fakat yaake man ɗo ɓernde maako pat hooti ha jawmirawo andi se Allah foti waɗanamo hunde ɗo to yaake man ɗo do'a jaaboto kanjum o wiyata Allah cinde wi amman yujibu lmuftarra ida da'ahu wa yakshifu suu to aya ɗo holli en wato goɗɗo to oɗo ñaama Allah ci to o do'i ɗo Allah cinde ɗo jabantomo ngam yaake man do'a man maran ikhlas maran huusitugo ha jawmirawo be qissa haala himɓe ɓe tapare maɓɓino ha lowol mallum en wajoɓe ɗo wolwa ka tum yimɓe on ɓe ɗon jaha jahangal jema waɗi ɓe nasti lowol ha ɓe mbaala fe hayre dirti wari maɓɓi hunduko lowol jonta kam ɓe ɓillama ka fakat nga ɓi adamajo mo andi ɓe ɗon toon wala téléphone wala zamanu man no goɗɗo heftirta ɓe ɗon nder lowol ɗo ha wara itta safare nde wurtina ɓe wala ɓe ta'i jikke jonta ka walla ko ɓe foti ɓe doggitirta tummugel ha caka Carrefour ɓe keɓata yaago waɗa asugumri kadamri ɓe keɓata ha toon ɗo mbewa ɓalewa ɓe keɓata luwel hanfurde ɓe keɓata ha ɓe ngoni ɗo kam amma imanaku maɓɓe hefti yaake man nde ɓe ɗo ñaama fakat ɓe andi ɗo kuje ɗe pat ɓe kirriti ko ɗe ɗon noma ɗe nafata jonta ka se Allah ka andi ɓe ɗon toon kañum mari ɓe kañum mari safare jonta kam ɓe doggitiri Allah be ɓernde lamde fakat ɓe ɗo kirriti sina Allah wala mo foti huncango e masibo ɗo o tori Allah waɗiri tawassulu be kuugal mum lamgal Allah cen ɗo jirtini tapare man seeɗa dedei nda ɓe ɗon giya jaygol amma yaasi yiyatako oya bollori kayum bo waɗi do'a mum kayum bo lakka tapare go dirti fayin jontaga nda yaasi ka ɗo yiwa amma wurtatako tataɓo nde tori se nde dirsi nde maɓɓiti ɓe gurti to qissaka ɗo kaɗo holla en goɗɗo to ɓillama o doggitiri Allah jaaboto nden bo to en goɗa hakkiloji ka en paman ha ɗon ase ko a ɓillaka to a doggitiri Allah be ɓernde lamde kaaje man humtan to a tokki sarɗiji man kam ko on sirri man a huusita ha Allah aɗo hirriti kanko on waɗante hunde man ɗo
amma to a wi sei to kugel kaza walliti ha ɗon man Allah on a torata amma sei luwelam furde bo wallita to welam furde wawata Allah on a torata amma sei tummugel bo wallita wala ko ngel wawi waɗugo ngel wallititta to a wallitorto kam is'alillaha billahi tordu Allah be Allah tordumo be inde maako be sifaji maako o jabante ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u womo Allah ɗo ha gedde naafu jemma dede ragare jemma sooma waɗu sadakaji waɗu kuuɗe laɓɗe tora Allah yiya tordumo be ko o tordete aɗo husini ɓernde ma ha maako a laara ni on do a jaborto ɗonno ko tokki man derɗiraɓe qissa wo ha nder qissaji ko en kirrititto to goɗɗo ɗo ñaama do a jaboto woodi korɗo ɗon no alon wari hoosi wato hande bana limse bana patari masala wato cilal wari hoosi limse waɗiraɗe lokkuli firdi be man dilli seɓe tuumimo ɓe wi kanko on wujji en andi tuumego ko a waɗay bo no nawiri sakko nguyka nden hande o ɓalejo caka raneɓe go tuumimo na mettugo ɓernde ka ɗon ton o ɗo ñama se o tori Allah o wi Allah cenɗo wangin limse ɗe ɓe tuumimo ɗe se cilal wari sakkini ɗe tan ɓe pat ɓe ɗon giya ɗo bo holli en to goɗɗo ɗo ñama ɗo to o tori ɗo Allah jaboto o wonayno nder islama korɗo man kanko bo nde o tori Allah jabanimo ɗo se o silmi tan nde do'a mako jaabi ɗo nden o yiwo wiyata wa yawma yusahi min ta'azibi rabbina ala innahu min baldati lkufri an jani o holli ha ɗon man ɗo o yi bawɗe Allah ha ñande man ɗo nden o wi sababu man on wurtinimo keferaku hisnimo haala keferaku haala o yi noon man ɗo do'a man ɗo jaabi to ɗo holli en to goɗɗo ɓillama do'a jaaboto do'a tokkika man da'watu man bata tahiran ala zicrillah goɗɗo on o wari ɗanago jemma o nangi o wari o walodi oɗo janga zicriji ɗi annabijo wi goɗɗo jangata to ɗo ɗano goɗɗo feere ɗo hayri na se to ɓeɗo ɗano fu be ko ɓe jangata du ɗon ɗaɓi to ha mallumen yeccete ɗon to goɗɗo ɗano to ɗo be ko jangata nangan wata na ngarɗam mum waloro jungo ñaamo janga do are ɗanago man to fini jemma fu be ko wi'ata aywanam to hoyɗi fu be ko wi'ata ɗo ka fu ɗaɓitu mallumen ɓe pamtinte na darnde am nde on mi foti mi wangina ɗum wakkati wala to ɗon man bo to goɗɗo ɗo tokki waɗa non man ɗo o do'a mako jaaboto hadisol man Abu Dawud fillingol do'a tokki kaman haɓe do'a jaaboto dawatu man da'a bi dawati zinnun to goɗɗo tordake Allah be do'are annabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin to ɓi adama tordi be do'are nde wodi ɓe mbi ko on sirri won ha ton nde mooɓi tawhid nde mooɓi bo hirritago bofol mum hollugo ɗo tampi ha yeeso Allah to goɗɗo waɗan noon ha do'a mum do'a jaaboto sakko to do'ori be do'are man do'a tokki ka da'watu man usiba bi musiba ɓi adama to o masibo wapi mo nden o do'ori be ko wari ha sunna na o wi ko o yiɗi o do'ori be ko wari ha sunna bana ɗume o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un irin ɗo bo yaake man to tori Allah ceniɗo huncanan mo masibo man masibo tawi mo o jari o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o tori Allah warjo mo ha masibo mako man Allah lutinal Allah ko ɓuri Allah ceniɗo waɗanan mo noon man do'a mako jaaboto e do'a tokki ka haderɓe do'a jaaboto da'watu man da'a bil ismil azam do'a mo tori Allah be inde mo ɓurdude mawnugo e nana ismullahi al azam ismullahi al azam ɓe kosa kujeji karfeje ɓe mba'indira ɓe mbiya ɗo on ismullahi al azam na ɗum inde Allah sam ɓe mbiya ɗo on ismullahi al azam kadi ɗon man bo to goɗɗo doori be man ɓe ismullahi al azam ɗo do'a mum jaaboto bana ko nandi ban ɗume to ka sey to a taski a wari to naam woɗi ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecce naɗo ha mi yecce ɗum sunna ɗum wala kanjum ɗum wala ɗisdi aywa naam je ngam ko wari ha dina fu goɗɗo fotayi ñukkina aywa naam
ɗum wala ɗisdi kanjum to a nani be ɗisdi ka wonan ɗum kuje non feere tema amma ɗo kam ay wana wari ha diina islama mallum jomo jangi ɗum andi fu bo sey yecca yimɓe sey o yecca yimɓe to yeccay ɗo o ñukkini andal annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ko moye doori be allahumma inni asaluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta alwahidu lahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad do'a man jaboto goɗɗo doori noon annabijo holli do'a man ka jabake to irin do'aji man ɗe ɗon ɗe ɗuɗɗe kadi mi wala wakkati ha mi wolwana on ɗe ha ɗum yecci on woore ma e ɗon nde to goɗɗo donno goɗɗo to yehi jangal hijju ko umra ko o yehi jihadi ɗo bo to o torake ɗo do'a man ka jaboto to o yehi jangal hijju ko umra ko hande jihad wato do'a mako man ka jaboto ngam hadisol waddi alghazi fi sabilillahi walhaji walmu'tamir wafdullah da'ahum fa ajabu wa sa'aluhu fa a'tahum o wiyata goɗɗo waɗowo jihadi e kijo e waɗowo umra ɗum jama'are allah cenɗo ƴewni ɓe jaabi mo hande ɓe tori mo bo o hokki ɓe banni ɗo holli en a sey do'aji maɓɓe jaaboto jenaji man bo en bolwino ha do'aji jaaboto hadisol ibnu maja do'a tokki kaman mo do'a jaaboto da'watu zakiri lillahi kathiran goɗɗo to innan allah masin o jangan alquran masin o waɗan subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar o wiyan la ilaha illa allah ko nandi banni subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim ɗum ɗo ko ɓuri zicri par wala ko yetti alquran ha zicri fuu wala ko yetti alquran ko allah ko ɓi adama innirta allah ɓawo o wi la ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam o laati o julɗo to ɗon man bo to goɗɗo laati o ɗuɗɗino o zicri ɗo bo do'a mako jaaboto ngam hadisol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi salatatun la yuraddu du'a'uhum الذاكر لله كثيرا ودعوة المظلوم والإمام المقصد حديث من وياتا يو himɓe tato do'a maɓɓe lornatake goɗɗo mo innata Allah masin be do'a goɗɗo toñaɗo be imamjo adilijo en bolwino ɗum kanjum ha ko arti do'a tokki kaman miɗo arotira be wakkati ta wakkati waɗa en timminay da'watu man ahabbahu llahu wa radiya an do'a hande goɗɗo mo Allah yiɗi ɗum yerdi ɗum no Allah yiɗirta goɗɗo yerda goɗɗo o hoyi kugal ngal Allah yiɗi to kanko man ɗo bo do'a mako jaaboto bana hadisol wine no ma yazalu abdi yatagarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba ɓi adama seedata ɗo ɓadditira ha Allah be nafilaji ha Allah yiɗamo nden to Allah yiɗimo man ɗo yehi ha ragare hadisol man o wi wa in salani la utiyanna kanko man ɗo to o toriyam mi hokkan mo nden bo wala in ista'adani bo la uizanna to o toriyam mi hisnamo bo mi hisnan mo to ɗo bo holli en goɗɗo to ɗuɗɗinan nawafil o huwan kuuɗe ɗe Allah yiɗi o umrititto ko Allah umri mo haɗititto ko Allah haɗi mo ha Allah yiɗi mo yaake man do'a mako jaaboto e non noon ha ko tokki man ha fayin ha nder ɓe do'a jaaboto aywanam haje do'a jaaboto ka en darni ha ɗo e ɗon ɓe do'a jaaboto ɓe en bolwi ha ɗo jonta bo ko tokki ko en bolwata kam en anda enen ɓe en bukaɓe ha Allah fakat Allah cenɗo yecci en ɗum ha alquran o wi ya ayuha annasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alhamid wato ya onon yimɓe onon ɓe on bukaɓe ha Allah on talaka e Allah on woni jaynitiɗo laatiɗo gettaɗo ndeni en bukaɓe ha Allah ka en torumo nde en talaka en Allah bo o marɗo kam en torumo ha nder ko torete man ɗo mi yiɗi mi yecca on ko ɓuri hanugo ɓi adama toro aran kam ahammu ma yas'alu al-abdu rabba al-hidayah aran hunde nde ɓuri himmiɗinago ɓuri tirogo ɓi adama toro jonta komi wolwata ɗo miɗo yecca do'aji jaaboto ɗo hande nda koye goɗɗo waɗata do'a jaabo nda ha goɗɗo do'oto do'a jaabo a tawa hakkiloji ɓurna e go miilira ha to heɓi yehi toon heɓi laati noon kam ceede ka ɗuuɗat kanjum on o toroto amma jangu deftere mo windi ko en jangata ɗo bo o yecci en kanko bo o wi nda ko ɓuri kam ha o yecca en ko ɓuri en ndaara ha nder man ɗo kadi ko limtata man ɗo calaculeje ɗon o fuɗɗirtana kanko ka o wi alhidaya aran ka ko a toroto Allah hunde tilimde ka a toro Allah handite a wona dow kanda ɗo on tilim ɗum to a heɓi a laati goɗɗo mo do'ama jaaboto ɗo nda ko a do'oto to a heɓi a yehi ha goɗɗo on mo do'a jaaboto a yiɗi o waɗane do'a bo ɗo wona fuɗɗirta a wiya o torane Allah hokke kanda ngam ko waɗi to en ɗon juula ɗo en ɗon janga ihdina sirata almustaqim kala nde en jangata jiido fu ihdina sirata almustaqim to kadi ɗo man ɗo
ɗum tilni ɗum go'o en maandu kanda kanjum on ɓi adama ko ɓuri himmiɗinago ɓi adama toro. ɗiɗaɓum man almahfira yaafuye, goɗɗo heɓa zunubaji mum yaafe. ha jonta haala cileje go warayde Allah ke no yastaghfiru rabbakum tore jawmirawo mon yaafuye. en keɓi ɗiɗi. tataɓol man ɗo annajatu minan nar, ɓi adama hisa ta nasta yiite, hisa yiite. en keɓi tati ha jonta haala cileje waray. nden nayi man ɗo o wi aljanna, ɓi adama toro heɓa nasta aljanna. miɗon lornita kanda on aran. nden Allah yaafa goɗɗo zunuba on, hisna mo nastugo yiite, naada mo aljanna. pat haala shemire morke waray, haala culeje waray, haala na'i waray, haala ci'e boɗɗe waray, pat waray tawo. ɗo on o wi en kuuje, oɗo yecca en kuuje ɓurduɗe himmiɗinago on. o wi'ata hadise wal haɗo man sa'ala Allah aljannata 3 marratin qalat aljannatu allahumma adkhilhu aljanna wa man istajara min annari 3 marratin qalat annaru allahumma ajirhu min annar. hadise on Tirmidhi. to a wi'a Allah am hokkam aljanna, Allah am hokkam aljanna, hande tati aljanna wi'a jawmirawo Allah am naadumo aljanna. to a weeɗi juuɗe ma wi'a Allah am hisnam nastugo yiite, hande tati yiite wi'a Allah am hisnumo nastugo yiite. to nden en caalo en jaha yeeso ɓaawo kuuje ɗe nayi bo ɗume tokki, ko tokki man al afu wal afiya, ɓi adama heɓa yaafuye Allah, heɓa jam ha duniya be ha lahira fu. kanjum woni afiya, afu wal afiya. Allah ɗo hoynanima wato hande wala masiboji, kanjum won afiya. ɗum ɗon ha duniya be ha lahira fu, a hisa masibo ha duniya, a hisa ha lahira. ɗo on ko tokkoto, ngam hadisol annabijo wi salullah al afwa wal afiyata fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya. annabi wi tore Allah yaafuye be hande hoynanego heɓa jam, ngam wala ko ɓi adama hokkete ɓaawo imanaku, ɓaawo yaqin ɓuri heɓugo yonde jam aduya be al-akhira. to nden ko tokki man o wi as-sabatu ala din, tabitugo ha dow diina ha mayra be maka. ɗo on tokki, ɗo fu nder kuje kimmiɗiniɗe. goɗɗo toro Allah o wona dow diina islama ha o mayra be imanaku. la foti goɗɗo ɗon nder diina man ha wara maygo hunde wonno de, hunde wonno ha ragare, ha nyande o mayata shayɗanu wara eska mo o wurta diina man tan mo mayra keferaku, ɗo waɗa. to kadi ɗo hunde moltetede, kanjum goɗɗo toroto Allah tabitin ɗum ha dow diina. hadithol annabijo waddi allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik, goɗɗo tordoto allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik, mi goɗɗo tordoto Allah tabitina ɗum ha dow diina islama. ko tokki man dawaru ni'ma, ha ɗo won kadi je haala ego, haala culeje ngarata ha jeeɗiɗa ɓum na banni. wato ɓi adama toro Allah ceniɗo dumnanamo nema ɗo iga o heɓa oɗo feesina ha duniya, iga jamu ko nandi be man o heɓa ɗum. kanjum man ɗo bo hande ɗum ɗo duumi ta ɗum ta'a, ngam foti goɗɗo ɗon no mari jonta o soya, foti oɗon no yamɗi jonta o nyawa. to amma to tori Allah cenɗo juttinanamo nema man, to ɗum forto ɗum dilla hatu, to banniɗo man ɗo bo ɗum hunde kadi toretende mande ahamiya. wal istiaza bo min hande wana min zawaliha, yi adama toro Allah hisnumo nattugo moƴƴere ma. nda ɗum hunde moltetende, goɗɗo mara lora soya, hunde on hallunde masin, wato hunde moltetende, soyugo ɓaawo marino. to kanjum goɗɗo toro Allah tabitinan ɗum nema, Allah ceniɗo haɗɗum bo haɗu nattingo nema man. to ɗo bo nder kuje kimmiɗiniɗe ko goɗɗo toroto. nden ɗum waɗoro manugo ha nder moƴƴe, en mbi goɗɗo toro moƴƴe, Allah cenɗo duuna moƴƴe, ko ɓuri tilmugo ha moƴƴe bo pat addinu, diina on ɓuri tilmugo ha moƴƴe bo. en gi ha ɗo fu o waɗi no bana o waddanan en haala, ha en mbi'a ala culeje goo o lori fayin o ɓaari, o wi ko ɓuri mawnugo ha moƴƴe bo fayin ɗum diina. ase na culeje goo, kanje kadi wallitoje on, heɓa no diina man yehira. nden hande o ɗon bo no goɗɗo toroto allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ya adama tordo ko nandi banni. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك إلى آخره. حديث المسلم ودي بني يا آدم تردو وبو بني.
eno noon ha nder ko ɓi adama toroto Allah kuje laatiɗe kimmiɗiniɗe al-isti'azatu min jahdi al-bala'i wa darki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. wato ɓi adama toro Allah ceniɗo hisnumo wato torra masibo en andi ko won masibo wato Allah renumo ha masibo ha ɓandu maako ha jawdi maako ha himɓe maako ha ko mari fu Allah cenɗo renamo masibo ɗo go'o eno no o toro Allah renumo ngattaraku o toro Allah renumo hoddirore hallunde o toro Allah renumo jalede konne en kuje ɗe bo nder kimmiɗiniɗe ko ɓi adama toroto kanjum bo to ngam hadise won waddi ɗum banni man kadi derɗiraɓe ko woni khulasatul qawli enen ɓe en tagaɓe en gadda ha duya ɗo li muhimmatin wodi mission ko waddi en wod kuugal ɗon ko waddi en ha duya ɗo kuugal man ɗo na ɗum ndemiri na ɗum durgol na laanyugo mota na maɓɓitugo boutique na tefugo ceede na ɗume ko waddi en ɗo wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun mi tagay ginni be ɓiɓɓe adama fu koyna ngam ɓe ngoɗitinanmi ɓe ndewammi ɗo waddi en nde ɗo waddi en ɗo derɗiraɓe julɓe ɗum ɗo mari haaje se en tefa en anda no Allah rewrete hakkilo heftata ɗum kanjum hakkilo heftata jonta kuje duya ɗo pat saɗay andal islama ɗo on woni caɗɗum kuje duya ɗo jiyata ɗo ɗe saɗay jonta iga ko aatino ɗo woodi malaikajo Allah neli wara yecca himɓe savant en ɗo no ɓe tappirta avion na wala woodi malaikajo Allah neli wara yecca ɓe no ɓe mbaɗirta ordinateur na wala won malaikajo wari yecca ɓe no ɓe tappirta mota na wala won malaikajo wari yecca ɓi adama no tappirta bato na wala pat hakkilo on o heftiri feere maako wala mo longini mo on to o hefti ɗo o yecca woɓɓe mo hefti fu yecca woɓɓe jooɗa kay bo hiima hakkilo m ɓedda ha dow ko ya heftino yecca woɓɓe feere bo ɓe yabo jaha kiimo kefta canja ɗum ɗawarna ɗum yara ɗum yeeso banni amma andal islama ɗo kam non huwata kanju ko hakkilo huwata kanju kam se tokki iga jawmirawo andi no yiɗi rewirego o yecci nelaɓe maako nelaɓe bo yecci woɗɓe ɗum ɗo tokkiti ɗum luttiri ha modiɓɓe mallum en giyata bana jiɓiɓe ni ngam tawɗo nana to ɓe ɗo bolwa bana mallum ka ɗon bana hakkilo wala ni ɓen giyata bana jiɓeɓe ɗo ɓonni limso non bana wala hakkilo ɗo ha maɓɓe on laawol aljanna woni laawol aljanna ha maɓɓe woni Bill Gates mo waɗi ordinateur ɗo be hakkilo maako ɗo o anda haala laawol je yarata aljanna mo tappi avion ɗo o anda laawol aljanna mo tappi bateau ɗo hakkilo ka ɗo amma o anda laawol aljanna en giɗe en giyata payam ɗo o wanca nonnon ɗo kamɓe on andi laawol aljanna nden ka ase to en cirriti ka en ngala himɓe tedduɓe bana maɓɓe goɗɗo mo andanima ɓandu ma ndu yiite wala mo teddi ɓuri mo ngati o wondima no a heɓirta jawdi kam pat o tappi batoji ɗo ko temore wari o tanima nattan a dilla na acca ɗum a dilla a wudina ɗum pat o nafima a yiyata amma o nafayma haqiqa ka o nafayma nga a dilla na wudina ɗum to ha to a dilli ɗo ha a yahata ɗo ton to kugal mallum ɗo bo woni kanko bo yeccete ndano a watta ha a yahata ɗo to a yehi a yaha tawa ko ɓuri batoji ɗo a heɓa a hisna ɓandu ma ɗo yiite to kadi mallum en ɗo ta en cendiru be maɓɓe en tefu mallum en anduɓe ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddi Allah rewrete ɗo en ƴamaɓe ɓe kolla en kutinira nga en keɓa en kisna ɓandu men ɗo nastugo yiite kadi ha nder man ɗo ɗum babuwol du'a en ɗon no bolwa babuwol du'a ɗo ɗon ha islama annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddi ɗum mallum en ɗo andi ɗum en ƴamu mallum en ɗo janga ha aran laalar ɗo wiya mallum en tokkiɓe sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha aran laalar ɗo ni en ɗo janga noon anu tabiya sunna bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o ƴamaɓe o yattoɓe o wiyata o laara ha ɗon ɗo no Allah tordete be tummugel na be kadamri na be ɓalewa na be luwel hanfurde na be ɗume mallum yeccete nda ko o tawi kanko kam nga kanju kam hakkilo ka heftata nda ko o tawi wari ha defte no annabijo wi tokkiti ha no Allah tordete to a torda Allah noon Allah wala haaje kuje ɗe en mbatta ɗo
ko en batta ɗo na ha ɓesdanamo wala haaje ma ɗum jarriboje mere jonta Allah wi en juulaɗo to en juulayɗo wonko nakkisittamo na to en juuliɗo wonko ɓesdatamo na wala ɗum jarribore mere o wi ta waɗu huure kaza ɗo to a waɗi ɗo a tama wonko torrata Allah na wala ko wattamo ko ɗume a waɗi a waɗay kanko ka fotananmo hoorema ko jarribi e noon goɗɗo feere paasa kon kurman hisa jarribore man goɗɗo feere bo ukko haa to Allah holli en dano o tordete o yiɗani dani o yiɗi o yiɗani dani o yiɗi to a waɗi ko o yiɗaɗo bo a tawtoyanmo ta tamme to a waɗan nun man ɗo a hisata a ɓi adama an fu Allah nde o wari yeccugo en ɗo o yecci en ko on dow ɓiɓɓe adama be ginnaji pat nda ɗum ɗo annabijo maako Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wiyata la in ashrakta la yahbatanna amaluk annabojo maako on o wi bani ɓurnaɗo o wi to a hawrani Allah yirbina kuuɗe ma pat o wi annabijo to sañi o tandaɗol ha ɓernde mum ɗo annabijo maako on o wi banni mo ɓurdi yiɗugo mo ɓurdi teddugo ha takle maako o wi ɗum banni to ande enen to en mbaɗi ko o haɗi man ɗo en kisata kanjuma noon derɗiraɓe julɓe en tefu ko Allah yiɗi en mbaɗa ko Allah wañi en acca laawol man bo mi wi ha mallum en ɗo tan en keɓata kanjum kam wala ngam goɗɗo jangi hande andal chimique o jangi ni o mari doctorat o waɗi ni o nayi noon o heftata kanjum ka o heftata kanjum ka se tokko ha laawol man ha defte ɗo ni a yaha ha mallum a tawamo o talakajo o wala babal jonde se a jooɗo ha dow daago an bo a wowno jooɗago dow korowal ɗo ɗiggi se a wara a jooɗo ha nonnoon man nga heɓa laawol aljanna ma goɗɗo ɗo yam wufa ha nder maalo ha tefa kangeeri ko diyaman na torrata ɗon ha tefugo jawdi fuu amma goɗɗo feere o wiya nda o wari ha mallum ɗo na o jooɗan ha leddi ɗo o yiɗa ɗum laawol aljanna ɗo ɗo woni jooɗa wuɗa ha nder leddi man a heɓa laawol aljanna a yaha rewa Allah ɓuran ɗo on ko nafata en teftu no Allah rewrete no Allah tordete torde Allah ɗo ɗum dewal ɗum ɗo mari ga'ida majum ɗum yofaka goɗɗo torda Allah be inde rawhani won be inde ginna won be kungel gongel feere ɗum ɗo mari babuwol majum en mbi mallumen andi ɗum en ƴamtu mallumen komi wolwi ɗo heyata en ƴamtu mallumen no Allah tordete wakkati nde o torete ko o yiɗi torde bo en tordamo be majum o wi ud'uni astajib lakum toreɗam mi jaabo on wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an en ɗo janga annabo en wofa rabbana ha alquran to kadi komi sakito to wolugo en kulu Allah en ɗowtanu dede hande ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama wi hunde no nde nafirta en ha biya ɗo patto nde yaada be dina en gudinunde nde nafata no nde woni ɗo patto ni nde yaran en ha aljanna en tokku laawol man kangol on Allah sen ɗo fondu en Allah tokkinen sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam Allah sen ɗo naadu en aljanna Allah hokku en alafwa wal afiya Allah hokku en kanda kuje ɗe en limtino tewde go pat Allah seniɗo hokku en ɗe ha duniya be ha lahira fu Allah wajjonde men ha nder aljanna firdausi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ya man lahu al-amru kulluhu nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi اللهم ارزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا وبارك لنا في ذرياتنا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أدخلنا الجنة وأجرنا من النار اللهم أمتنا على الإيمان والإسلام صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين